woni fere makko jol balejo kurum tumi taki basdo balejo kurum serdi may banden do wima ko diluma nyaayinga sama o serdi may banden do wima ko diluma nyaayinga sama o dunya ina jogi jomum satirma fo lugeno dilani cerno abu bori gartani cerno abu dilani cerno abu bori gartani cerno abu oyrendo men ha susi serembe ha cerna gunde rendo men wonti julo holto geno lamdo kamuji jido wada badolato o dunya filonda kurodo kuri mani kasana nyakutu ayo lo muni gala yo jabi amu oho min en far ko problème ne fo problème tout ani men nokku nyaabra hala mal fi wana ma jarba kan ngarbe ya to khaddo ko ya hamut tuma Hamad go to ko hebi da ka an war fer tegira ala piye tan mu tegita ala tegita sa watti to kam piye normal mum tegir joni an deja ayida to pi ko badra yam tegira ka rek fanta bula jomi darten piye de ala adartinta me hor heb mo wattindo min jiri mu nyaram goto biya an handi odo teggi min teggi kalis nani mbadi dum do wala mbade dum do wala ngata da moftanam wala mbattene nyaamude joni mi teggir inshallah he Hamad jombi to kon ton kon he karno hewi dak ko ay bolo mu yoba ko an hebat kon kan hersini kan garam ton ko mo yennam ham to ko ya tur ya ala to dem ya ko de gasi ko baw men kan ko waru ko dem do min hay budu mi ala ada ni mi nyalti ni mi ngotiri sa rutin ko joni kadi wi mi kadi so hammo tota mol to ton suudu te nganda aslo ala jone heewi jaadi hawa watta hakkille hoore ma wallahi basal no wattanno ma jaweede wallahi woni galle gorko awoni galle sa dañani a habara jam kono min nen kadi fof mi santi jabba parce que ni gasara ni wawa gasdi en fof tan sa namdam tan ada nyamul yo ni ham gasara fof ko mi ƴeewo mi de surtout sabu dan awol kam ko mbanmi sabu joɗade galle tan ni fof mi anda ko mbanmi so ɗum ɗo wawa o eno sa ala kala ɗum doytinani do wima ko diluma nyaayinga sama o sendi may bande do wima ko diluma nyaayinga sama o dunya ina jogi jomum satirma fo lugeno dilani cerno sanawa ana wayre ngorda bade torde gala wadi bade mbule abu wadi monsieur le manager Dej. Ça va bien? Alhamdulillah. Pada ne docteur? Mashallah. Ngule? Esteral. Alhamdulillah mashallah. Arba. Abu Dewi no kay ma argam ettema 5000. 5000. Sohna Hawa. Sawi he njahla kam kuude. No woni ko minen khalis min kewan burde yidde tottirde dum ni. Minen haynade jetta ratio ha hewa buran min jetta khalis. Alhamdulillah khalis kay ratio fok goto wala khalis tan artrema. Kono non kadi nyamal nan do kadi ha heewi kadi ko dum woni cadel ayo karmi. Ko uddi nyamale modon te buri hewde hen inde abu ni fami te min so Allah wallahi mi da salana don kono arrange ani min nanen woni fere makko jol balejo kurum tumi taki basdo balejo kurum serdi may banden do wima ko diluma nyaayinga sama o serdi may banden
ɗo wima koddiɗo ma ñayi ngesa ma o duniya ina jogi joomum sattirma fo hollugeno dili dillani ceerno abu woni gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu Muhammad min han kadi walla minen ni e ma netti wonde tan client tan e joom boutique ko gonga kadi ko fami won ɗon gonga a faami donc so yi min ngari ɗo tan ko jahre wallahi kadi bara yemande ko jiita ɗo kone heewi fof inchallah ma jour ar joɓeɗa ɗum fof hattima ay ko so daminade ɓurtan ɗum de mankata eyyi so yino neɗɗo aɗani ñamlo par ce que tan wonno way ala min kam ko tan ni addimi ɗo aɗani wirti betikaji kewɗi gonga a wallahi faami hoolare tan e jikki ɗum addimi ɗo ko gonga noon hande kadi a continue tan ko mbaɗanɗa ganda inchallah yemande kam yettata tan ko yo yoɓe wona a hulani hen hay min de baɗɗam ni yon job tan kono kadi bidigo ngo salima yoɓede kay so Allah ittan ko satti halis ma heɓ ɗum tan inchallah mbeɗa anndi ma abo adden halis ma hattima so Allah jaaɓi heddoro ko leelo walla yaw eyyi ɗum nan ɗon tan a jarama yo Allah wasfituru amin inchallah ma ko bi kasi a jarama salminima nani monan so Allah jaɓi salmini abou no feewi ma heɓa yaram ɗum de woni caɗele hay sa newni wona tan ko ñamlo teɓe siri soɓe dañi halis eɓe coodi habiti kaji goɗɗi ɓe ganat tan ɓe gara ɗo te biti ko yiɗa ɗum ɗo min mbaɗan ɓe ko ndewamiɓe ko kala nde charge mi ɗum biti ko wonta ɗo épicerie allo marhaba silla no gorɗa aɗa selli mbaɗɗa e tampere jam tan ni mbaɗa kaɗa e noot gilɗo subaka de firndere nodduma wallahi aɗa selli kam yaw no sukaɓe mbaɗi en mbayridiri guijam aɗa selli wallahi ko moɗum omo selli joni o yalti ɓoyan ko yalti ko wallahi silla min de komi gandu de Allah ni seedi hande kay battari koma ñamla tan comme d'habitude eyyi ala silla sa yimɓe nodduma kay an ɓuuri comme samorde te woto jejjir kadi no ɓoydi tan eyyi mbeɗa andi kam ñan foof mbeɗa noddonoma kono sa yimɓe nodduma ñan foof ko yidde ya wallam hen tan ya wallam hen ko mbatta noddude mbatta noddude ko saaha foof natti weldam silla woto jejjid hanki de enen gonduno ɗum wona haala kam eyyi heɗen famminma silla wallahi adde jeeɗade ko joor ƴeew tan adu silla ala fof ko waɗantamo nden ɗum suwa resde nde Allah waɗi o ɓamto mbeɗa noddomo yo kuppi basal tan lepti yimɓe tumi takki basɗo ɓalejo kurum serdima e bande en dow wima koddiɗo ma ñayi ngesa ma o serdima e bande en dow wima koddiɗo ma ñayi ngesa ma o duniya ina jogi joomum sattirma fo problem en chaque fois no jeli hay ko akta ni ko boy se no ko amma se no jeli no ni ganda yimɓe tan ngara hiɗo te halis ke de ganda ne so sa jo foyti jeena be non do yon tuuri halis mo ko ala en tout cas daal yimɓe ɓe woni e fenade enen hannde machallah emin keewi à chaque fois so reeni waɗi hay goto arata te min mbiɗa yiɗi andude holko min woni e dow mum woni holko yimɓe woni e dow mum ɗum non tan non hande no dimu réunion non mais hay goto ala ko enen tuwaɓe hay gon ɗo ko enen trois ɓe gonɗo haalis o mbaɗi yiɗi andude holko yimɓe woni e dow mum yimɓe jeetaki haalis ɗum est ce que yimɓe jogoɗa avance mi andade halis keeso moom nen nde nder keeso mais halis piyo kalti min ha joni non mi anda fota regoto haydara imagine an hannde ko an woni mawɗo a faami gandanɗa hoorema kala ko wawi liccirede a fo jo holko yimɓe woni e dow mum inchallah ha min nodde réunion goɗɗo tan somi noddi min ƴeew ko mbaɗɗen on parlande kasi netno haalis kees sohla hen jogui haaju teeɗu
a famille kadi ala to jakkorim ɗum sona e keeso c'est normal ke kam miiji ɗum ɓuuɗam men heen ɗi sam sohli hunde avant kadi a dañi goɗɗo mi ara ɗum yon mbaɗen réglé ɗum inchallah ɗum ala probléme en kalde inchallah hoto haalo kalde sani hande probléme aduna yimɓe fof ne woni heen mi faama mbiɗa kadi wonde probléme nde gandanɗa hoorema sohli haalis a faami probléme yimɓe fof ne gondi heen imagine haalis nan ɗo renta hen hande yimɓe fof ne cohli haalis sa ari a wiya ñamlo kees yimɓe ganda hay holko woni e kees holko jiɗɗa mi wima yimɓe mbima jinmi mbiya kam c'est simple probléme ko yimɓe fof ne jogii min wawa andide probléme yimɓe fof ko probléme amin toppittomi ko probléme amin essaye tumi yo réglu probléme goɗɗo ko wonji kam mais il faut ganda ɗum imagine an aɗan ɗo aɗa essaye anni ƴewde il faut noon essaye aɗan ɗo aɗan ɗo aɗan rewe probléme amin toppittomi affaire domuɗa ɗon he affaire domu nde affaire domu nde ala ɗum ɗum ko adi ɗum ɗo yuppote ɗo min sa yi namdi par ce que ɓe jogi droit namdata ko haalis on won ɗo an ko woni he ay haalis ma no wonir hene minen fof haalis a jami on cohlani min mbiɗa sohli mi namdimo minen mbimi min cohla eno cohlirɗani minen fof no min cohli joni an haali a sohli walla sohlani aɗa hay somi haalani mais haalis gandanɗa hoorema ko renta a wawi daña aɗa wiyaɗa ƴetta yimɓe ne jooɗi noon ɓeɗen haalis o holɗum wonno fandal kees o ko holɗum wonno wona so mbiɗa sohli yo ƴetto so sohli yo ƴetto mais wonani hen min mbiɗa jogui sohla mi namdimo ko woni hen ɗum non wona yittangal ɗum kuugal jafuɗa c'est forcé mi yittuɗum noon awa par ce que ni marchata yimɓe garata ay goto anda gandanɗa hoorema ay haalis ɓuuri welde ko fof min mi haaldani mam namdakema haalis kees wona an jogui haalis kees a wawa haaldudem mi haalanma sam haali ga sam haali min haala heɓotami wawa ɗum an a wawa fajana kam ɗo par ce que alana ɗum feere muhim est ce mi que anda faami ɗum feere ma ɗum mbeɗa jogui ɗum feere walla maɗa par ce que affaire enda men noma ɗum ala ɗum ɗo hen ɗum ko almiji ɗum ɗum ko almiji ɗum affaire tawra kam ɗon mbin noon kam kadduno piyam hannde mbeɗa fiya e ok aɗa wawi bonnude réunion jaha lawol ma par ce que haala ko arrange ani sinno ko an sohluno ma haal haaju ma mbeɗa haali haaju mbiyaɗa jeeya wawi fof ko jaha ɗum wonde ko foyde ne hebbin tan gaɓɓuli hen haala gesi haala kay gasta min kay mbeɗen yaani kam garnode pour fiide ma yiti fiide o tour wona tour wona heɗa ɗum mbeɗa o wallahi fewi projet aji ɗum wona tour an ga wonmo joni tour ma o boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sen mbima e bande en dow wima ko diloma ñayi ngesa ma o sen mbima e bande en dow wima ko diloma ñayi ngesa ma aña woni hakkude yimɓe hande ngam faamaji hono ɗum ɓe tawi yan hande cuuɗo way sohli kam to ɓe mbiyaɓe tan ɓe ƴattaɓe toon ko mbiyaɓe ñamami ana sohli hunde wawnoɓe kam pat kono min ɓe jogui droit namdaji ɗa kam tan welani kam personne femme o wow ma chéri ɗum noon sohlan ka tikke hen a yande kalmde kam fof mbiyaɓe ƴakkami ga min tagi tour o sofde kam haydara welan kam en hande yew min accittuɓe tour mabɓe seesi ɓe jiita kam ɓe nanta kam piyam neldami mi jooɗo galle gasi ɗum noon sababu o ɗum tour o de on softi kam ko wona ɗum ko beau gosse wi ko yen woppu tour joni o wima ya uppu tour ni tan yo woppu tour ni tan joni on mbatta piyima ha neldata piyam tan neldami mbeɗa ɗum ko so ɓacci ɗo junggo aɗa wawi gérante kam ala probléme o gasi so ko bébé ma ɗum wiike ndewene caggal makko no mbatten mais o maire tan piyadude deux cent c'est sûr ko jiiɗo o galo tan ena tagui holno gandirten ƴamma an ok wonde ɓe o ba e ano waɗi artude len nen amargal ɗiɗo jon kam gandam yakka ala yiyinoma boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sen mbima e bande en dow wima ko diloma ñayi ngesa ma o sen mbima e bande en dow wima ko diloma ñayi ngesa ma o duniya ina jogi jomum sattirma fo hollugeno dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu woyrendo men ha susi serembe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto geno lamɗo kammuji jiɗo waɗa baɗo laato o duniya ene jogi joom sattirma fo hollu geno dili dilla
Cerno Abu Mori Garchani Cerno Abu Dibitillani Cerno Abu Mori Garchani Cerno Abu Modu mashallah. Bila ben nande Cerno. Kami Cerno. Ko binduɗa les ko mi yiɗum mbeɗa safra ko heewi waay ɗo kay mi jeeri tappotat kay numéro téléphone fanne capture très bien voilà ɗum kay mi jeeri hunde fof waɗilaɗo yo numéro ɗum kay ko numéro ok en communication eyyi ala caɗele windam tan message direct tan mi jaaboma eyyi aɗa andi yimɓe Allah ɓe wona yimɓe holliroɓe mi yiɗa nadde ɗo ni eyyi anni indi nde ala caɗele inchallah windam tan mami jaaboma so Allah jaɓi jarama eyyo eyyi Ousmane no mbaɗɗa aɗa selli mbaɗɗa e tampere eyyi ko ceerno mbiɗum ko Abou wiyam ceerno Abou annene kadi aɗa jogui mo sellani addum heddam ɗo eyyi windam message mbeɗa jaggi ɗo seeɗa mbeɗa wonde almuɓe windam message tan direct tan mami jaaboma windam message a jarama kono moƴƴuɓe marhaba to mbiɗa nande ceerno min noon ngol lawol pour jaggude sabi ngol lawol woni moƴƴo yimɓe mbi mbeɗa nande ceerno heske Allah gasi o heɓi gasi Hawa argay ɗum noon wiyete ko argay nenoyam joɗoɗa ko jam te live TikTok gonɗon joni on puɗɗi haalde mbeɗa haala mi suwawi haalde ni mataw live o fuɗɗi tan añande jamma eɗen lelo a holli kam no live waɗirte mi waɗi live joni yimɓe mbi mbeɗa nande ceerno yima halla ngal bahal kay ma wiya nande ceerno gasi an ma a valide mbeɗa nande ceerno tan apparence o warde nafaka eyyi gasi joni noon won dokkumi numéro am fuɗata ɗo pour mi ƴeewa ɗum sa ƴeewi ko jeeya ndiyam ko foti ko yeeri ko an min o an bogos min bo gosoɗo min natti bo gos jafoɗa ceerno Abou wallahi o wi kam mbimom ceerno Abou natti bo gos
an ka jiɗɗo wonto ceerno han dokkuɗa hoore ma inde déjà wala ceerno Abou ceerno Abou mbimi ceerno Abou joni noon gille goo cukalmi ɗum waɗi no foti mo wulude e mawnata hannde de mi nani kadi joni jiɗmi ko geɗe ɗiɗi ha geɗe tati mballita ɓen wi goo mballita kam komi joom galle ma e ummade e o situation mo gonɗen manam changen dawal a faami mi fewnduɗo suudu aɗa gotala hen mi fewnu ɗum eyyi ɗum ko deuxiéme o fewnu suudu ndu mi werti ɗum mi waɗi hen box ujam mi yaha jeere mi sooda suudu hoɓɓe nduɗo pew suudu hoɓɓe nduɗo kañum pewnanmi pour mi watti liggirade hen ɗo nduɗo suudu liggotomi a faami gueɗe tati ɓeɗe ngel hunukuma ko ɗo meppo mubɓuɗum andu an min muskeme ma fof sehil ma oɗo mo jadata tour o manda accu jeyna yeede accumo woto wiyam jeyna woto wiyam sambana wiyam jeyna woto wiyam sambana a faami jaggo hunuko ma wonen gueɗe yiiɗa hunuko yimɓe mbattata ɗon ɓe liggan ɗumen ɓe nande ceerno mi change comportement mi change style vestimentaire mi fof gasa mi jooɗo ɗo a faami balla kam cuura kam nanga kurguel ma yimɓe gona jaam ko dañmi fof mi wallituma atti an Hawwa ana wallani kadi kara nani boutique ñama nan foye dow men hammed sahaji tottir sahaji weele mami yaami tefuya an tekkittum ha fara wonani heeɗi momi yaami tefuya sahaji kadi o wulle ham anani wona gonga on joɓata min jahoto mbeɗa jandila ñin fof o yenna taynaraɓe mo yenna jatiraɓe mbaɗa bukkudemi mata yiɗa ɗum iwo mata yiɗa ɗum iwo mbeɗa yiɗi kay waddi gasi walla migo mbimami ko wallam suuram nanga hunukuma wota e goto andanam gasiran kaddine galle o bobo sa moyi hande kono hande an yawi wiyat nande ceerno tan jiɗa wonde ceerno wona aɗa nande ceerno min kami ceerno an mene gonɗa ceerno somi roni ɗum e tayniraɓe noon rol eɗen gondi inchallah a meeɗa hay tan maale ceerno ala wona ronet wona mi roni ɗum mais waɗata ma jiɗɗa woni duuɓi no hunde transféré ɗa ɗum min joni hakkude ma Allah mi safnani junnudemo ɗo cimoje ɗe ɗe celli walla cellani machallah o gasi ko jiɗɗa kañum ko duwaw tan a duwat tan Allah jaabo mi transféré tan Allah valide ko ɗum tan mbaɗemi mbeɗa andi holno juldete holno duwaw holno mo sellani holno duwaw fof mbeɗa andi eyyi gasi ande kam hoorema ɗum meɗa anduɗumen ma eyyi min gueɗe kewɗe komi lom 12 métier gueɗe goɗɗe nan ɗo ana hangue mbeɗa goɗɗe probléme ngal basat tan mbimami dawal ngal yimɓe tan mi celi gasi ɗum jiɗum acci ɗum jiɗum nacci kono te ko wona alamaji ɗo e duuɓi joyi kadi mami fiya goɗɗum wona ko hande ko ceernam ɗo komi 12 métier ala farmi haalamana jogo profil goto tan sen ji affaire o ne marsi ma kañum ma marsu so hunuko ma daɗi hen tan marsat accu yewade min no wela yewade kon kalma joni ka ñaguide kam ballal aɗa sam natani hay dara fewata yo wop mettinde ɓernam nde wadde wadmi fari saɗa haala ko weli joni hoccu bale eyyi tuuro kam fitta peede hoto tardata ni eyyi so tawi en gari tan min kay mi salahi ɗum min kay ɗemni ɓe ngar wonata layf ma jogiɗa mbiɗa ka ceerno joni ala tele sundu fitnam ɗum ala probléme ma fittu ɗum haalna few cohɗa fof haalna wasani mi hirdo jeere mi andani yo wasani saɗa facture am yo ciɗi seeɗa ani sa yomnata ko mbiyatma haydara wawa yomnoto ko ciɗi ko heewi allo salamu aleykum ko ceerno eyyi wallahi kañum tigi eyyi kum jiinoɗo numéro tongode maɗa e live eyyi kono jinnoɗo arde koma eyyi tarhil gonmi tarhil sa ari tan ha makam Ibrahima afa yetto ɗum seeɗa wiwu oɗo tan antenne o eyyi so Allah jaaɓi inchallah so hawre welede Allah gasi sa ari ha ɗon to noddam somoɗo ari inchallah mami noddi a jaram ceerno Hawwa kone neletake asman ɓuuri cuurki min no mbami tabbude ngal ɗo leegal ene ngoni tan sukuñaaɓe ene ngoni heefereɓe heftotoɓe jibtinaɓe tan e darki jibtinaɓe tan e kunuɗe gila tan e pukordam aha maɓe ngandu noon cammeje Allah ko wondi ɗumen e ñarungal asaman hol cammeje hol ñarungal asaman mi jiidani e mon mi takkodirani e mon ko laawlam jahanmi min
ɓorni comcam min ñaanti oɗon puttinimi gite oɗon mbayi tan no suguñaaɓe ni somi serte maɓɓe hikka maɓe nganndu fof ko goonga te mi accirta ɗum ɓuuɓa mais ɗum ɗo ko holɗum yimɓe no mbayi tan no suguñaaɓe ni oɗon jooɗe mbeddaji somi haali jalton somi lelima jalton kamɓe hay nder tekti kamɓe ɓen toon mo wino ne naata e nder dende billahi toon tawete ne ñoli fami ɓorno comcam yaa ɓe nganndu fof ko goonga boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e bande en dow wima ko diloma ñayi ngesa ma o sendima e bande wesnam Hawa dow wima wesnam worɓe wesnam e holo eyi wertu ɗum ay wertu ɗum allo eyi mi ara anteno aɗa dori anteno mi ara dara boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e bande en dow wima ko diloma ñayi ngesa ma o sendima e bande en dow wima ko diloma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi jomum sattirma fo hollukeno dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu oyrendo men oyrano men ha susi serembe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo